min kama mi anda o mai aba balle tati minani mido sukli benge sam cede ma na fatama cede ma mabata yam gite wala ko mi jabata hama kama na fikijo a geddu Allah wuro jego jabi daga o manyan jotta ɓiɓɓe mako kawti wi ha nyamami neɗɗaku Yerima alaka kenan mu amma na munwa ngam yake fere taguɗo walima hoyɗan ewna inde Samira sai ɓe ndufa ɗum ndiyam tom tagu weɗete sike a andi sardu laamu ubolo no woni to ni irin aybol gonɗo saraki en nani fakat aronata ko koro laamu Yerima ɓiya o mbari hawawuɗo kam nde a wolwatta aɗo joɗi kam be man ɗo o may wako mi wi ɗume mbiɗa ɓingel am mi nanayi ɗume mbiɗa baba mi nanayi ɓe gonga bolwata na an on sarayi kalam ɗo ɓanna inna lillahi wa inna ilaihi gorko mai baba gorko mi sai o bangan mi be dole mi laari sojojo o tiɗɗi oɗo tiiɗi masin ha dow bincike dow Yerima ɗo kugal kam huwi timmi résultat bo dans 24 heures nane ma nyalaɗe 99 je gujjo nyalade woore je jamu hunde kolli oɗo ka anniyama ko sat dume ko fakat anniyama ko sat an gari andari ɗume waɗi samare raddinam nder islamu ɗo ando a yiɗi mi wattire gaduru tangiɗa wartiram gaduru onde a wartiram gaduru on ƴakke hala dangay ɗo mamaji amin habdi ha ɓe fuu ɓe maydi dangay waray wuro ɗo jotta bo min ɗo kabda bawal Allah ha ɓe gaddana amin dangay Assalamu alaikum ummatore jama'aje gabaki ɗaya wato yimɓe wonɓe lesdi Cameroon. Filme liste filme je alari ɗo. Na ayi jota kam to filme man wurti tab a sodan ɗum ha nder Telegram. E Telegram ɗo a nastan ha Play Store nda ɗum kanjum bo. A ɓiɗɗa to a ɓiɗɗi ɗo nasta binda Telegram. Telegram wangan to wurti sai a hoca a installa do telephone ma. Ɓawo man kadi a hoca ɗum a waɗa lamba telephone ma. Wakkati marda haje filme pat to aɗo dayi ma na Cameroon sai a waɗana min vocal ma min nana wolde ma be lamba telephone ma nde filme wurti pat minin bo min andi wayne ɗon mari haje filme amin ha gal Tunisie walla bo gal France walla bo gal Ghana walla bo gal Italy sai min gerɓane tal suɓul sai ta onde ma yottaki e bo a sodan ɗum tal ɓe ɗan sunku petel bajano min sorata ha ɗo man ɓe zata ustata e bo wonata a yara bo ne way a yawoy ha yimɓe télécharge man a télécharge a'a an manni a télécharge hunde ma hatton a lowa kile a hocita songul ɓul a wala problème nda a yaha lumo bo coda ɗo to a emi ɓe je ɗisugo kile ha dow Android ni ɓe andi direct sai a ɗisa ɗum ha dow Android ma to a ɗisi sai a hoca hoore kile ma ɗo bo ina larin du kanjum bo sai ɗisa ha dubbe ɗo nda ha ɗo ni ɓesdi hoore warti ha ɗo wakkati a télécharge ha dow téléphone ma timminɗa to a yiɗi ma a lara dow téléphone to a yiɗa ma sai gaɗa ɗas sai a jippina ɗum dow kile ma sai ɗofa
sai nja bila ha do tele ma wala a wurti wala a yari boni on dari bo wakkati dumol jotta do kam ngurtora ma lofe amma do ha sudu ma télécharge kuje ma nasina ha do tele ma ndara tal na filme do bo tal filme je wurti pat gal ton man subut ado hota tal